Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira. Momoɗon biyeteɗo Abdoulkadir Aboubacar inchallah. Hausa ɗon mbiya zamu dawo bakin aiki Allah bai kaddara ba sai yau. Bana wigo en gartan kuuɗe meɗen en puɗɗitan kuuɗe meɗen Allah lamiɗo hoddiray sai hande. Ngam majum en puɗɗitan waɗugo vidéoji meɗen dow ko larani tindinoji application ji en ɗo kolla ha téléphone Android. To inchallah naɓe ɗuɗɗingo wolde en hoyi vidéo gotel en wartiran en gartitan kuuɗe meɗen be vidéo majum dow tindinore application ji majum inchallah. En hosi application ji ngel en ɓurni hutinirgo be muɗum application ji WhatsApp. En andi WhatsApp waɗi update mana ɓe waɗi mise à jour WhatsApp je application je WhatsApp ɓe waɗi kujeji jurru je himɓe anda je hani bo yimɓe anda kuje majum. En hosi kuje tati nder ton en giɗi en kolla bandiraɓe. En kollan sirriji tati je WhatsApp waddi en kollan ɗum daki daga fuɗɗam ha ragare e bo kuje tati wando ɗum fu majum ɗum ɗon mari nafuda. En fota en mbiya en tindinan da no ɗum waɗirte do tindingo gite laray ndika tindina gite bo laara ekkito fama no ɗum waɗirte amma ɗum ɗo mari nafuda sosai. Bandiraɓe hami watane vidéo majum en jaha en dara amma hidde ko en jaha en dara vidéo majum. To ha Facebook a larata vidéo ɗo mi yiɗi useni a waɗane suivre ha page meɗen jeyi fasaha Abdoulkadir ɗo ɓawo ta waɗi suivre ha fasaha Abdoulkadir gal Facebook to non miɗo mari haaje ha YouTube o a laran haɗo waɗi s abonné ko bo zabonné a hosa iya a abona a laran lunguru wurtante a hosa iya lunguru man ngam heɓugo vidéo ji meɗen ha kala yake pat. On kofnama on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi non foti vidéo ɗo yaha ha TikTok e ta photo tirɓe magol ha TikTok bo abonu ɗum fu majum ɗum hunde wore fu majum je meɗen en nasta jaha dara vidéo majum bana ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi laroɓe vidéoji meɗen gal YouTube, TikTok, Facebook, Fasaha TV. On kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi. Inchallah mi yiɗi mi holla en sirriji feere guda tati ha WhatsApp je na mojo be mojo fu andi sirriji majum. Amma ide ko en nasta nder vidéo am bandam miɗo mari haaje to aɗo lara vidéo ɗo ha YouTube ma abonu a lara haɗa waɗi abonné a hosa abona. To aɗo lara ɗum ha gal TikTok bo a hosa abona. To aɗo lara gal Facebook bo a hosa abona fu majum ni a abona ngam heɓugo vidéo ji feere dow ko laran téléphone Android inchallah. Nden bo en puɗɗiti waɗugo vidéo ji meɗen en garti be sembe aran en giyanno vidéo ji wala yahano ha Facebook wala bo yahano ha TikTok amma yotta wartugo meɗen wartidi be sembe en giɗi en gata vidéo ji ha TikTok be ha Facebook inchallah. E soɗo seɗɗa to en dari nene e ko en jaradi ha Instagram bo to Allah mo inchallah. Amma jotta en ɗon be bakeje tati ɗo TikTok, Facebook be YouTube inchallah. En nasta nder vidéo en bana ni. Aran ta aɗon nder WhatsApp maɗa masalan banni a tawan ta a nasta paramétre maɗa banni a wara a nasta privacy. Ta nasti privacy a jippa ha les a wara a nasta advanced setting ha ɗo hami nasti ɗum tan miɗon dari hami nasti majum ɗo fu nda ha ɗo na nastata. To a nasti haɗo shikena a laran premier nda block icon account message nda protect address in call nda disable link privacy preview kadi to je aran ɗo nafuda majum ta huɓɓi ngel banni ɗo kala lamba nga wala ha téléphone maɗa cak in koni nastata téléphone maɗa gal WhatsApp. Goɗɗo on a wala lamba ma ko waɗane vocal ko windane message gal WhatsApp parata ha téléphone maɗa ko waɗi nga wala lamba mako. Ɗo ɗum ɗo mari nafuda sosai ha rewɓe joɗiɓe mere ha calaje muɗum ɓe ngala sana'aji ɓe wala kugal feere. Amma to be sana'a maɗa gal réseau gal WhatsApp maɗa ɗo wala nafuda ha maɗa. Amma ɗum ɗo mari nafuda ha rewɓe ɓe giɗa numéroji privé ji ɗo tokka ɓe mata ɓe irada tawa goɗɗo feere aɗon nder groupe o hosa lamba maɗa o andama wara ka wolwango maɗa ta huɓɓi ɗo ɗum nafete. Deuxième ɗo majum ɗo bo masalan ta huɓɓi ɗo kam ɗum mari nafuda sosai a huɓɓa. Ta aɗo waɗa appel vidéo be goɗɗo a tawan o hosa o tokkan les maɗa nema meta bana o try kan number maɗa o hefta ha woni masalan a nda wigo goɗɗo nda ha woni laɓɗum fotti to ɗo man ɗo huɓɓaka to no waɗa ko appel vidéo ko non appel non gal WhatsApp
foti o tokka maɗa o fama nda ha woni ɗo majum ɗo ɗum ɗo mari nafuda sosai amma ta huɓɓi banni ko ɗaɓɓiti o tokka maɗa o famata adress maɗa ha woni ɗo bo masalan a tawan yake feere ɗo yerɓa groupe ji lien kujeji feereji wala nafuda noy ha téléphone ji ha groupe ji ta huɓɓi ɗo majum ɗo kala lien ji o yerɓi cak lien majum to ata ɗo lien man tabitinama wala nafuda maga nga sahaki lien man sahaki lien majum warata ha téléphone maɗa sakkoma ha nga sargi ay ha nasta waɗan bononda hunde feeregal lien kujeji feereji majum je en ɗo andi kadi to en mbi lien on kofnama on gettama on gelanama hayruji ɗi ɗon sirriji tati je min hollan on to woli fahin masalan a tawan goɗɗo aɗo connecti kogal tiktok kogal facebook kogal toye a yiɗa ɓe tokka maɗa wara ka ɓillugo maɗa a yiɗa message nasta maɗa téléphone gal whatsapp foti a darna ɗo majum aɗo mari connexion a yerɓanta goɗɗo vocal goɗɗo bo yerɓanta maɗa vocal foti a wara ɗo majum a darna whatsapp maɗa acca huwugo sam ha yakentata a yiɗi a wara a fuɗɗita kugal maɗa gal whatsapp maɗa kanjum bo no ɗum waɗirte bandam ta nasti haɗɗo majum ɗo shikenan a wara nasta ta ɗon nder paramétre ɗon sa wara nasta ha ɗo a wara nasta nda haɗɗo ha storage an da ɗo ɗo a nasta ton sai a jippa les a lara nda proxy nda ɗo ɗo on sai a hosa mema ɗo majum ta memi ɗo on sai a wara mema haɗɗo set up to ta memi ɗo sai a hosa waɗa ni a waɗa point 1.1.1.1 ta waɗi banni sai a hosa wara a huɓɓa ɗo ɗo a mema don to a memi ni shikenan afwan ni on 1.1.1.1 ni on sai a hosa waɗa a huɓɓa ngel a wara nasta haɗɗo ta nasta ɗo sai a waɗa saving a wara nasta haɗɗo bo a hosa waɗa saving sai a iya ok banni majum ɗo ta waɗi ni shikenan ɗo majum ɗo huɓɓi ko da a yerɓani goɗɗo vocal ha gal whatsapp par exemple an fo nami yerɓana goɗɗo vocal en lara dillan na dillata masalan bana nda groupe shopping ɗo mi yerɓa vocal hatto mi lara vocal mai dillan na dillata to da en waɗi vocal man bo sali dillugo to en désactive yowa ta waɗi banni ko a yerɓani goɗɗo vocal yata goɗɗo to yerɓanima vocal bo warata yowa ta yiɗi a désactive ɗo majum a waɗa retour a nasta ha paramétre bana en nastino aran sai wara nasta ha ɗo ta nasta ɗo sai wara nasta ha proxy to sai a hosa désactive ɗum ha désactive ni shikenan to en lori ha groupe nane go tan yehini en tawan vocal gongol ɗon to dillugo ngol dillan bo to a hosa yerɓiti vocal man ni nda ngol ɗo ngol dilli to machallah banni on ɗo on sirriji je miɗin holla en gal whatsapp inchallah to woli kon giɗim holla on ɗo application ji feere ko ha whatsapp ko hunde feere foti on windanamin ha les commentaire inchallah minen bo min laran min hosa min waɗanon vidéo ko tiktok on yiɗi ɓe waɗanon vidéo ɗo ton ko facebook ko youtube majum ko mari haaje ɓe waɗanon ko gal whatsapp majum woli hunde feere joni heɓtay on yiɗi ɓe waɗa vidéo ɓe holla on ɗo majum foti on bolwanamin ha les commentaire on bindanamin hunde wakasare min giɗi min gara noy min bo min dara min koca min gara noon inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh siwtema jaam